Heygido, so tawi ngidda ko tere kisto wat fere njokundira e KZS. Wi, kisal golesi. Ibe njogi terenki tonto la gros, 150 mètres carrés. Ibe njogi terenki tonto jas, 250 mètres carrés. Ibe njogi terenki tonto city alumsal, 150 mètres carrés. Ibe njogi terenki hakunde jam nyadyo e ches, 225 mètres carrés. Ta ononko 15 minutes hakunde mume aéroport, 300 mètres hakunde mume otru apéaz. Kisal golesi. Sa so de mabbe terrain e be bayi tupitina de mande terrain on mara be ndokuma chaabi. Mune yidi jokundirde e mabbe kala. Ko 77 574 74 88. So tay ko Europe mbatta ko 33 659 44 08 07. Danje terrain e kisal golesi ko danje do nani besgu mum tigi. Gile kisal golesi ari chadele nga se rendo. Tereji pattam lami jukudi e dow leydi yurdi taw non alda e gulwulti. Kisal golesi gede mon kala koko kisi. I am here. Donc minen min ligoro mi min pijani jinno mi nak so ari biyam ferera mo dedo tawo fo xamo nam do kam te ko min wadi ni sabu ko mino tawa don ko min nyalma tam donc ko totu minen teme jego amame e do sutura taw hay goto tinani mi yidano arde do ni min taw urti juude hankade mi natti wawde mun jido so ari biyon mi ari ndo yo adan min teme jego amame min haykam samba nara bitin mon samba hogo jetter don walon tottuma haali so de ni nyamu dom lu baaki de ko chaake ne ko samo aram no ton de min naji min samba nyamlo chaake re ko sam temedde jeegum no worno samba na manki non ko nono nyaafo non ko nono new non manki de on daro samba na nyamla dum samba dawani hirndaaki ha jonda la daro hew min ko wasdi andu dum tan mais si andi une situation o men di nono way mi ñal mo ramadou parce que minen min pijaame ngon koy ligaade eh son pijaade non men da mon ligoro wala on badan ay dum haajam yo bonen so kanko soari mo yob moji sambo ko kodam ciure dum kala garo mom yobe jonjon teme je ko ma natti an kay aha an waja ko horema yalla woni mi yida sambo non nambo to mi taw ka waja ko horema holi an mi daade yobana sambo yo yoban horema wana kanko nyaamono chaakire ko sam haliko yo yoban hore makko haliko soari o yomma maw yabe ya soari mo yimi min da soari ngitine so Allah jeb maw yabe maw yabe kahima be rahmatan aduna be rahmatan aduna en kambe ne men andi wana don tambe kaade wana chaakire ko sam janam ka ko mi woppanam jaasi kay ko gidjam kanyi woni neddo jaasi kanyi woni neddo bone hol sam sam ko ko keedo do mi hala ndu ma an sa woppono mo joni ma jettu turami la toto mi sama ko dam so yam ko enen wiya o do joni wona to nyamdi wona o ko do wari wadde kala ko ko dama ana da way hada wada totam kalis piede e mom toti do ala dum na hal wona do jogi 3000 francs mo joban da sam totam do 10000 francs piede ala mela 10000 francs
babsam ande hik aljebe mawda nyam temede jeewum chayre ko sab may do rondere sa wiire mi yare jabe ba halal jabe ni dima di putani kuday ni hinere le hinere bam ko huuji kuday di anan ka jaslo holiya ah mi ran jaj ano an ka jaslo may do bonde an nin far waje ya hor anest o mawnam biro konkorta a acci jaslo mo jaj anka jaslo ka jilido ala fulla ala faydi war horma fulla sede ka mawro pirta o mo halde ro mo do wala horma fulla min ey min te ate yani ko hakilla ma tolni do ey min te do ko fi mo do joni jinda ko mi fi ma kala bamba wala mi ya Le 7 mai. Authentique, le bandit diplômé.